bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe o pindi tv jamala wale moon adi en garti 5e et dernière numéro de la semaine filande on holko sifa kele gaɗen jaydi leydi sénégal hande oɗo subaka aljuma nayi lewru novembre 2022 non tigi jayndeji leydi sénégal e kuɓal jilloynogo to palais de justice mo dakar e alhaali oɗon audition ousmane sonko on face to face mo wadde doyen des juges jaynenkoɓe leydi sénégal e mbaadi kuptidinde koye makka garti oɗo subaka gudditir tan ko jayde libération ɓe mbi ko les minutes d'une audition ousmane sonko ari law ari kene hedde hojomaji nogas e oɗon audition makko ene wayno noon heeɓi fartange huccodirde oɗon doyen des juges wondude tigui ɓen hujjikintoɓe mo e gardugol maître bamba cissé ene wayno noon ousmane sonko ha joni koto yaɓɓuno yaɓɓi wonde de ko complot hol fewjano ɓe mo ndeɗon malde yiɗɓe tigui dumbude mo amde belade ha joni ko ɗon o jaggi o yaltini pv ji ɗi ganduɗa tigui original wondude oɗon enquête mo gendarmerie waɗi kono kay ousmane sonko suuti haala gendarme goto biteɗo rijal e confidence uji ɗi waɗinimo kanko tigui hoorejo pastef o kono kay warti on sérine bassirou gueye wonde de ndeɗon malde ko kañum tigui sakki ɗum ousmane sonko ala ko ɗali jaggal o joffimi hen on gorko biteɗo mamadou mamour diallo ɓen kala wonɓe kañumen cakki oɗon haali kono ko kañumen de mbadde junggo e fandoyaji sar yidde tigui dumbudemo kanko hoorejo pastef o ɗin kogi tigui warti hen doyen des juges o namdi ousmane sonko so tawi ne heeɓi gam kay wadde prise de sang enen wayno ƴiƴam makko ƴette pour testade hen kono de ousmane sonko jaɓani ɗum ɗon o wi ha joni koye ngal ɗon jaɓɓal complot yaɓɓa holgonoɗe nder oɗon sal kañumne tigui o wi ɗum koye complot jeeya kanko ousmane sonko kana haala woni tawate kay nder jayde groupe média invest besbi le jour koye makka jumpi oɗo subaka audition oɗon leader mo pastef kono kay jaggagol ɓen élément de sécurité makko walla mbiyen garde corps makko saga tigui ndew loskote ko nden tigui garde corps uji pa junggo sifti ha joni on procureur mo mbour yaltina hanki wadde déclaration jonde kuccidiral jayni en koɓe famminde tigui jiko jaggi ɓen garde corps uji ousmane sonko ala ko findiri e oɗon audition makko saabu tigui ɓen garde corps uji wonno ganduɗa tigui waɗaɓe convoqué plainte uji gummiriɗi dotu cikki ene wayno kamɓe kala koɓe sellinoɓe nottiyade caggal nde ɓen mbaɗi certificat médical e plainte uji faade mabɓe e nden haare wonno ne ñande kikiɗa dimanche to cikki ene wayno noon ko ɗum woni sababu jaggugol mabɓe caggal nde ousmane sonko yalti wino hotta sona tigui ɗin garde corps uji goppita kono de ala to wattini saabu kanko e hoore makko hooti ene wayno kamɓe kala haaɓe nan dumba e oɗo saaha kamɓe garde corps ji ousmane sonko jayɗen koɓe besbi le jour mbi ko sonko ne baisse pas la garde o wi ko mon audition c'est très bien passé c'est bien déroulé gendarmerie kidnappe les éléments de ma sécurité nde o yalti noon kanko ousmane sonko wiɗi windude ko o ganduɗa ko général moussa fall e président macky sall ko kañumen tigui goni jagguɓe yimɓamma ɗin konguiɗi suuti sonko e le juge makky e lula ɓe gartine mbaɗi kuptidinde kamɓe ɓeɗon jayni en koɓe hello mabɓe neeɓo ha kaɗon joeɓo enquête enatal makko kanko on hoorejo pastef kono ha joni de omo jokki yaɓɓude to yaɓɓuno kono kay e tumde ɓeɗon tigui woni ko fewjanɓe mo ndeɗon malde ousmane sonko ni toute complication conjonction sexuelle avec adji sar wonde de o wondani adji sar ɓallima ɓe coccodirani hay gotol ko ɗum de woni ko suuti maître bamba cissé goto hujjikintoɓe makko mbi ko viol o ganduɗa tigui wodani viol hakkude ousmane sonko e adji sar wawa wodde ko goto hujjikintoɓe kono kay ko ardiɗo ɓen hujjikintoɓe so wiyama hujjikintoɓe ousmane sonko omo jogui on pool d' avocat mo 12 avocat sappo e mabɓe tawno tawtorama walla mbiyen jettima hanki to palais de justice maître la jouve avocat adji sar uwi ko sonko e avocat ji mum kala ganduɗa kay kenen bonna haqqillaji ɓesgu sénégal kono kay enen gandi joɗaki e gonga sonko et ses avocats manipule ɗin ko kongi makko le pape du buzz kanko maître El Hadji Diouf e ndeɗon jayde enquête jayde las ha joni e netal makko kanko ousmane sonko ɓe jumpi tigui oɗon audition makko to palais de justice mo dakar sonko salimo oɗon testade hen e ganduɗa waɗi menacé ha joni ko complot o ƴettata ƴiƴam makko mo rokkira ɗum saabu ganduɗa kay ko complot ɓe jokki ngal ɗon jappal tigui woni jokkugal théorie oɗon complot kono kay o jaɓani tigui jabtade wone namde oɗon procureur namde tigui ganduɗa kay cuutade faade makko ousmane sonko jaɓani jumpude majje e wiide ɓeɗon jeyniyankoɓe las jayde l' observateur nde youssoumaji guen arti tigui oɗon face to face doyen du juge ousmane sonko kanko oumar maham diallo ala tigui ganduɗa ko namde ɗe o namdaki ousmane sonko kono kay ala banggueji ɗi ujanimo ko rapport sexuel hakkude adji
Sar Adji Raby Sar e ɗiɗon ganda ko séance de massage to suite boti ganda ko salade wadde oɗon testade en ɗiɗon kongi kala jumpama kono kay wonno toɓɓe ɗe ganduɗa tigui Ousmane Sonko kuccidiral makko e on doyen des juges Oumar Maham Diallo Sonko séquence dans un d'un film d'audition ene way noon o salima artude ne mbaadi kaptodinde walla mbiyen o salimo ɗum ma loppet o jaɓani tigui jumpude ɗeɗon toɓɓe nde on wimo so tawi omo heeɓi ganduɗa tigui wadde oɗon testade en o ko on testade en ko test de complot ko thèse de complot kono kay ɗiɗon monosuji représailles ha joni de Ousmane Sonko jaɓani jumpude en e jofade Serigne Bassirou Gueye jofade Mamour Diallo e wiide tagi ko kañumen tambi oɗon alhaali kono kañumen kadi cekke walla mbiyen ko kañumen cakki less oɗon alhaali complot oɗon foof ko Mamour Diallo Serigne Bassirou Gueye e président Macky Sall ɓen woni ɓe tuumi kanko président Ousmane kanko on horejo Pastef Ousmane Sonko wa les échos ari koye makko ha joni netal makko kono kay salade oɗon testa ADN o wi ko tati memodirta jeegomo kanko Ousmane Sonko jaɓani tigi oɗon testa ADN o wi ko ganda ko viol wawa wodde ɗon kanko hakkude makko e Adji Sarr kono kay sagati nde namda so tawi ɓallima ɓe meeɗi soccudire hay kan o jaɓani jabade ne wayno piguji kewɗi ganda ko Sonko wirlima ɗum doyen des juges e ko salima jabtade wonen namde oɗon procureur Amary Faye o salima tigi jabtade namde mum kanko Ousmane Sonko namde ɗe o yinno jabade ɗe hoɗeno jaabi kono kay ɗe o wi yiɗa jabade ɗe no jabara ɗum o wi ko procès verbaux kañumen tigi koko mbaɗa falsifié ganduɗa tigi ha yetti ɗon kono de so laaɓi hakkude kanko e Adji Sarr yimɓe foof ma gandu o wiide makko noon kanko Ousmane Sonko ko général Moussa Fall lieutenant colonel Abdou Mbeng Mamour Diallo maître Dior Diagne maître Pape Samba Sow o ganda ko Serigne Bassirou Gueye wonde président Macky Sall kañumen tigui ganda ko woni wadɓe mo comploté kongi makko e nder ndeɗon jayde les échos caggal kan jeynenkoɓe les échos gatti tigui e ɗiɗon élément ji makko joyi fawaɓe junggo ɗeɗon garde rapproché Ousmane Sonko kamɓe kala ɓe mbaɗa mise aux arrêts ɗum ko caggal pelentuji convocation ngaji ɗiɓe neldeno ɓe mbaɗani déféré ou convocation woni sababu foyede mabɓe e juuɗe oɗon mandat damane e ganda tigi oɗon subaka hande kiya jayde le mandat arti tigi oɗon audition doyen des juges ganda kay e yesso Ousmane Sonko ngal ɗon natal palais de justice wonude tigi ɗiɗon gardeji Ousmane Sonko wonde Ousmane Sonko ko ngal natal tigi woni koɓe gardini kamen nde ɗon jayde le mandat oɗon palais de justice kono kay on audition Ousmane Sonko ɗiɗon gardeji Ousmane Sonko ɗi ganda tigi keɓani fartange hodde galleji mumen saabu mbaali e nder dumbirde e jamma beɗɗo jayde l'exclusif e natal le doyen des juges Oumar Maham Diallo ɓe garte makko ɓe mbaɗi kuptidindi kono les secrets d'inaudition dans le fond oyi bundi on dossier kanko on doyen des juges o jumpi kono kay ɓe garte makko kanko oɗon doyen des juges un procédé scientifique et médical qui allait déterminer les caractéristiques de nestement trouvé dans l'anatomie d'Adji Sarr ene wayno kanko hoorema ko wawno gaynude gueɗe ɗe on de tigui so tawi on mani tawaɗo e Adji Sarr ummi ko Ousmane Sonko walla ala kanko tigui Oumar Maham Diallo saabu e wiide mabɓe ko fonniyanke gandal janguel kono kayya ko gando tigui saabu ko scientifique mbaɗaɗo déterminé kono kayya ko scientifique kamil kaɓɓaɗo e oɗon fannu science kanko Oumar Maham Diallo mo way gaynu ɗum taw kay hunde yettoy to doctoreɓe wiide ɓeɗon jeynen koɓe exclusif koye makko ɓe garti kanko ɗum doyen de juge on testade en mbaɗaɗo proposé mo Ousmane Sonko waɗi refusé Oumar Maham Diallo ne way gaynu ɗum e wiide ɓeɗon jeynen koɓe exclusif vox populi arti ko o kaɗon haala ha joni ko salade oɗon testade en kanko Ousmane Sonko kono kay wiide oɗon complot e wadde menacé e wiide tigui ma laaɓ ganda ko jammo juuti o foof ma wi ceerra saabu ko complot waɗa faade makko ɓen ɓe limti ko ɓeɗon tigui mbaɗi comploté ganda tigui ɓe ko 3 heures de confrontation le leader de Pastef sauf le premier cabinet ene wayno noon o jabbani jumpude wone namde kono ɗiɗon waktuji tati hakkude makko e Oumar Maham Diallo hakkude makko e Amary Faye woni oɗon procureur wone namde o jaɓani tigui jumpude hen kono kay e won joddoɓe ɗon o wi ko kañumen e koye mumen koye complot o jeeya ma garte PV ji o holno oɗon alhaali yaali saabu ganda tigui maître Bamba Cissé on ganda kay woni mawɗo kujjikintewɓe mo kañumne tigui arti hen e mbaɗi kuptidindi o wi ko nous attendons l'imminent maintenant que la justice rend une décision de non-lieu clame maître Bamba Cissé o wi ko ɓe paadi ko non-lieu noon so nani wonde ganduɗa tigui ala ko woodi foof ko tuuma wonno foof ganduɗa tigui ko complot wonno ala ko laati gonga e oɗon audition Ousmane Sonko ɗum tigui woni ko sabbi kanko oɗon maître Bamba Cissé kana woni tawtake nder ndeɗon jeyde vox populi li quotidien de groupe SA origine SA ɓe garti tigui oɗon roffi testade hen mo Ousmane Sonko oɗon audition sur le fond du dossier Ousmane Sonko et avocat ji mum kañumen ha joni en jokki ndeɗon hoolare kono justice
nganda tigi benni dawal gotal kono kay wonko oppi sabuti won namde kewde ngesa baɗon hay so tawi remama oɗon 3 heures d'audition hay so tawi remama Ousmane Sonko namde kewɗo jaɓani arde hen pourquoi Ousmane Sonko arde hen beele ko coppal nganda tigi il a le droit nganda tigi wase jabade wona namde mbele il a le droit de refuser les tests ADN dum non foko namde mbele Ousmane Sonko wa wadde odon test ADN ngam lamnude hoore mum dum non foko namde mais onon ɓesgu Sénégal onon tigi jaboro dum non sabu premièrement o salinoma wadde déféré onon convocation wase yidde notiyade nganda ko haddi fitina haddi fof mbele wadde test ADN o wada boucler hala ka laba ha joni Ousmane Sonko huli ko complot walla ha joni Ousmane Sonko huli wadde ko démasqué e ko waynon ko namde de bawdon namdade kan woni tawte ko nder jande li quotidien en guddi kan dossier Ousmane Sonko le soleil national wayli sawru mbagube ngatti koye monétique do e nder leydi Sénégal be mbi ko 1 million 500 000 nganda tigi carte bancaire ene wada circuler do e nder leydi Sénégal 2021 transaction monétique nganda tigi mbadi porté 23 milliards jencude mum ko men CFA e nder leydi odum sabi Sénégal woni deuxième pays nganda tigi deuxième e odon pays do e nder nganda tigi e nder ngudon goomu mois bawbe tigi hutorade don carte bancaire e ko waydon dum tagi woni ko cumpibe don jayndiyankobe nganda tigi ko jayndiyankobe le soleil national ko wana dum ko ngarten koy jaynde rewmi quotidien people koy natal makko on mugiyanke nganda tigi mogiyanke jaajjo kono ko mogiyanke jiidon eden diwa mogiyanke mo ganda ko kala talata jamma eden jabanuma e habrede ngendiri kanko woni bas jakate ko kanyum tigi felli fiyande mum aduna ganda ko saha aduna ko meedi kanyum tigi jalni kanyum ne findini kanyum ne wasima e mogoji mum ganda ko baddi fayde sabone dia e ben ganda tigi fuddube mogiyankagal do nder leydi Sénégal ganda tigi wadbe hen golle payudinde bas jakate eden nyaago jomiraado subhanahu wa ta'ala ya barkal juma hando ndu naari ndu yo budamo ndu yaltu yo rasul sallallahu alaihi wasallam won jaati makko aduna ko non wontan ko meedi ay odon meedirni ko non meedirmi goddo non meedirta kala meddo Allah wonda ka sada hara walla harta so gasi happo yettima to furiyata do ran gasi donc nganda ko hiro ngayo nganda tigi cotmam won ko jarani sabu o nganda tigi ko Allah nganda ko kanyum jogi wattam e kongi men kanyum jogi wattam e gonki men wadde ganda tigi moƴƴudiren pewen ko hadi eden pewne mo juuli maya mo juulani maya juula ke banda Allah kala jangoma fa tabarakallah eden biye yo Allah yurmo ya fo bas jaade yurmo denangal maybe julbe kala fa tabarakallah jayinde tribune sport ko kayre guddirten e wodo suba be ngari ko odon gorko mo ganda tigi wadi golle paydinde to FC Barcelone kono wadi golle paydinde ganda tigi to équipe makko national woni équipe mo Espagne e odon coupe du monde 2010 e odon coupe du monde 2014 e odon coupe du monde 2018 kanko ni ganda tigi jom galle Shakira wala mbino meedi réaliser Shakira on paami tigi mo paden Ousmane Thiombane Ibrahim Thiombane famiro paden ko Gérard Piqué ganda tigi jango o zor pottel makko wattam en nder carrière makko footballistique ndisan Sabo il a été fidèle au Catalan. Il a été fidèle à l'FC Barcelone. Fatabarakallah don hadi. Ne bawdo fof ma natu. Parce que ñu golle pay dinde ganda tigi e nder football kono kay e nder ganda tigi Ligue des Champions championnat de Espagne Liga. Fatabarakallah dum tigi woni ko min gadduno e robindu jayndeji en calminibe kambe foy mbadi kuptidinde yebi ankobe Pindi TV tawta be nder e bawo leydi kala fatabarakallah ko weltanade be kono kadi e video be jokku e wadde partager yobe jokku e ganda tigi wadde commenter yobe jokku e wadde like yobe jokku tigi e wadde j'aime eden beltanobe e mbadi kuptidinde nde wono eden jeggedde ene illiro don tagi woni ballal ganda dum non woni ballal wadde partager wadde abonné wadde kadi yimbe be yo mbad abonné e faire abonné fatabarakallah ko weltanade be kambe kala nde wonon dole lingo ko ndiyam mi wi dole ganda ko Pindi TV ko godon rendo fulbe eden jokki weltini godon rendo fulbe kono godon rendo fulbe enen jokki wadden honoré jango mawn ciabbo épisode 3 série mon ko diro à partir de 20h sur vos petits écrans tawrebe to diaspora ganda tigi yewene min jida Pindi TV ittat yewene der diaspora a jodor diaspora ci ka fouté kumbalu mam gonda a jodor diaspora ci ka rewe wodi boy gonda c'est avec le miroir de la culture pulaar Pindi TV forever to kala lagal to wono to ko Ibrahima Thiombane wondude chat do khalirde wono do ko Moussa Niang gorko mo gerle belel ne bam gerle sebbe yalla salat majde man kelede juma mubarak